Une actualité que vous avez vue sur la toile durant une semaine, deux semaines, qui est entre Mariama Kankalabé, la reine de Mourtina, et Binette Dion Fouta. Et sans oublier, avant de vous présenter cette équipe, je vais dire d'abord l'équipe de Mariama Kankalabé, merci parce qu'aujourd'hui, elle est la patronne de Mourtina Events, dirigée par son PDG, son manager Oxy qui est là et toute son équipe. Nous avons essayé de dire, peut-être Mariama Kankalabé a quelque chose à nous dire, parce qu'elle, elle n'a pas accepté de répondre sur la toile. En tant qu'elle a une équipe de communication, nous avons jugé nécessaire d'organiser une conférence de presse, d'appeler toute la presse ou toutes les grandes personnalités pour dire que c'est ça et ça. Binette aussi, elle est là, parce qu'en tant qu'une artiste, on ne peut pas faire quelque chose derrière elle. Elle a quelque chose à répondre. Sans plus tarder, parce qu'on dit quiconque maîtrise les mots maîtrise les hommes. Je vais donner la parole à la reine de Burkina parce que les micros sont déjà braqués à elle. Peut-être elle a quelque chose à nous dire avant de passer le micro parce que nous avons nos doyens Lama Sidibé, Tonton Mal et doyen Paté Moloko. La reine de Burkina, je pense que tu as quelque chose à dire à la presse guinéenne. Aujourd'hui, toute la presse guinéenne est là et tes amis artistes, je pense que tu as quelque chose à dire. Le deuxième micro est là. Vous n'allez pas faire ça ici. Il n'a qu'à reculer, il n'a qu'à reculer, il n'a qu'à reculer à ta place. Oh. Voilà, bien, bien. Bonsoir tout le monde. Mi hiwrike on fof, je vais m'exprimer en pulaar. Mi hiwrike on fof, mi weltori kadi e seena mon, on kala heɓuɗo feere hewti ɗo hannde. Haray mi weltike buy noon, yo Allah windu baraji ɗin. Ɗo e mi fuɗɗaade taw yewtere an nden, haray ɗon anndi o yiwno ko mi feƴƴi hakkunde en e Binette kon ɗe balɗe ɗo. O yalti, o wowli, ko wowli kon, mi wata rewtaade e mum, parce que tellement mi wonno dépassé, hay mi ndaarano direct on, ko seeɗa seeɗa mi yiiri, ko yimɓe ɓe woni partage de kon, ko ɗon mi ndaarata seeɗa seeɗa, je vais pas voulu trop regarder. Donc, mi faalano taw ɗo e mi fuɗɗaade, ɓay doyen ɓe an ɓen no ɗo, ɗimmooɓe an artiste ɓe ɓen no ɗo, onon kadi presse on no ɗo, si mi jaaboto mo, hara en jonnitay mo taw konngol ngol, o confirma taw ko o wii kon, ɓay o wii mo wowli vraiment ko wowli kon, saga mo confirmay taw yewtere makko nden, si mi heɓa ko mi jaabo quoi. Haray ko mi faalira ko toon ɗo. Merci. Bon. Ça aussi, c'est une réponse. Elle veut écouter la voix de Binette parce que Binette a dit passer un peu. Non, wona polémique, hein, ko mi faala, kono moƴƴira. Et j'en suis sûr que kadi moƴƴay si Allah jaɓi. Ko noon mi faalira, mais mi wawata tun wiide o haalata, sagan ko kanko wowlata taw, parce que lan anndi jama on buy no habbino e réponse an on. Ka buy no habbi réponse an on, mi faalano, mi tawi mi wawata waɗde réponse on min kadi ka Facebook ka direct yan. Donc min ni, min mi waɗa réponse an on devant la presse et devant nos doyens et devant nos amis artistes qui sont là présents. Donc ɗum waɗi si mi inni lan jonniti mo taw yewtere nden, o yewta. E miɗo faala on numéro nodduɗo mo ɗon, on mo mi jonni mo, o nodda ɓe. Miɗo faala kadi s'il faut, imo waawi yaltinde vocal mo jogiti on. Je l'autorise. Bon, mi salminayi on fota, mi weltana on. Mi weltano président amen on ɗa, Mamadou Mas Diallo, haa hewti Lama Sidibe e jama seniɓe ɗo. Min ɓe hewtuno ka an, alaa ko mi waɗaali fii yo ɓe, ta ɓe noddu presse o. Kono kanko Marama Kankalaɓe o wii bee tun presse on ara si o waawa waɗde ko o faalaa ko. Men inni, menen wonɓe ɗon ɓen min haa tog, men inni jooni newnanen mo. Parce que Binet wi no jogii e honno audio on, e numéro téléphone nodduɗo mo. Men inni problème alaa. Jooni noon haray numéro on no ɗo, audio on no ɗo, en faalano ka rewrani, kono ko bee ndaariren no gasirta o waɗiren noon, haray jonniten Binet no ɓe wiiri noon. On Non, on n'est pas d'accord. Attendez. Moi, moi, j'ai des observations. Ils sont pas d'accord, hein. Donnez-moi le micro, voilà, j'ai des observations. Non, s'il vous plaît. Attends. Ok. Jooni, mawɓe men ɓe maaki, président KF o, ɓe holli wondema kamɓe ɓe lewnaa yo Binette ɗuma. Kono e noddu, yo wowlu. Kono noon, numéro téléphone on yo noddu mo de. Ah, acce o nodda numéro. Non, s'il te plaît. C'est bon, président. C'est libre, c'est libre, c'est libre. Donnez-moi le micro. N'oblige pas. Vous avez quelque chose à dire ? Oui, oui, mais c'est pas obligatoire. Merci beaucoup, merci, merci à tous et à toutes. L'on se voit dans la nature, mais peut-être on se connaît peu. Je suis juste un petit serviteur de la culture, ancien directeur de production artistique de Super Sélection. Actuellement, les artistes ont eu cette confiance de me confier la présidence du collectif des artistes émérites du Fouta et en même temps vice-président de l'Union nationale des artistes et musiciens de Guinée. Mais ma fonction administrative actuelle, je suis le président de la Commission nationale d'identification des œuvres auprès du Bureau guinéen de droit d'auteur. Hormis cela, dans le cadre social, je suis secrétaire chargé des arts et de la culture au niveau de la coordination nationale Halpulaar de Guinée. Je pense que pour éviter tout conflit intergénérationnel, moi, ma culture personnelle, mon éducation ne me permet pas d'assister à un procès d'intention public médiatisé entre deux sœurs qui exercent le même métier, ces éléments sur lesquels on peut compter pour la relève de la culture pastorale, et qu'on assiste vraiment à un procès d'intention, à un procès ciel ouvert, et puis vendre l'image de marque de notre culture nationale en général, mais celle du volet pastoral en particulier. Donc je voudrais, même s'il faut sortir des preuves ou machin, mais je demande que la presse accepte de nous donner 5 minutes de repli. On va s'entretenir avec les deux protagonistes et après, alors si c'est pas le cas, si c'est pas le cas, rien ne sert à se polémiquer. Moi, je présente mes excuses d'avoir voulu répondre à cette invitation. Je suis au regret de vous dire que vraiment, je prends congé, je ne peux pas assister. Voilà. Et j'ai mes raisons de le dire, mais on le saura plus tard. Merci beaucoup. Doyen Mage. Non, doyen, vous restez. Doyen Mage, doyen Mage. Procès d'intention. Asseyez-vous, s'il vous plaît. Vous avez votre... C'est bon, c'est bon, la presse. C'est bon. C'est bon. Déjà calé. La presse, on est ensemble. Voilà. Restez. C'est bon. Merci. Merci. Yaafe. Piiji ndan, si goɗɗo wowlaniima nan. Kanko ka o woni ɗo ko vice-président inamji. Dow. Piiji buy o rewi e mum himo anndi. Conséquence ka ɗum ɗo fokkiti ɗon. Kanko himo anndi ko mawɗo. Himo yi'a ka woɗɗi, hara menen meɗen ƴawi ka dow. Kono no o yewtiri ɗo ni, si tawi raɗaama ka suudu, raɗaama ka yaasi, raɗaama ka ley yimɓe, raɗaama haa naati ka nder suudu tigi tigi, ka fewndo danki ka awletee ɗo, haray ko ɓee feeña. Haray jooni non ko honno feeñirta? Laaɓana en poy mo kala annda ɗum ɗo ko nii woniri. Il faut jiwo on o nodda téléphone on, annden ko hombo woni on karamokoojo, yiiden on karamokoojo. Ɗum wonaa yo on haawo, ko ɓe ɗum feeña. Si ɗum ɗon feeñi, on tuma non wonɗo ko honɗum waɗeten, naa yo karamokoojo on addu, ko yo noddu mo téléphone. Salamu aleykum. Bon, excusez-moi. Je prends la parole, on me l'a pas donnée. Mais moi, je rejoins un peu tonton Mas. Pourquoi ? Ton nom ? Mon nom, c'est Amadou Diallo Amlou. Voilà. Et ce qu'il voit, vous, la presse aujourd'hui qui êtes là, vous cherchez des contenus. C'est très important. Mais ce qu'il a dit aussi, c'est très, très important. Parce que si on n'arrive pas à gérer ça à l'interne, et qu'on vous donne des contenus, vous aurez des vues, vous aurez des partages, mais ça va affecter la culture guinéenne. Donc ici, ce qu'on doit faire, les desserts sont là. Si ce qu'ils ont fait, on peut gérer ici sans qu'il y ait des conséquences après, on est tous prêts à assister. Moi, dans le cas échéant, je vais joindre Tonton Mas. J'aime trop les filles, mais j'aime la culture guinéenne, avant tout et après tout. Lui, Tonton Paté Moloko, ce qu'il a dit, il a raison, c'est sa façon de voir les choses, mais chacun de nous ici, c'est la presse. Chacun de nous ici a le droit à dire ce qu'il veut. Moi, c'est mon intention, mais je ne vais pas être devant Lama Sidibé ou devant Paté Moloko, je suis petit devant eux, mais je rejoins Tonton Mas, moi. Je suis désolé. Merci. Merci beaucoup. Écoutez, on ne va pas monopoliser la chose. Moi, je vous demande excuse. Toutes nos excuses. Non, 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 on continue la conférence, s'il vous plaît. Vous avez perdu beaucoup de temps ici. Tonton Mas, moi, je pense que vous avez des excuses et Binette va appeler la personne. Binette. Engagez vos caméras. C'est activé. Allo, oui. On ko hombo? Ko min Binette, mo noddunoɗon on. Ɗe balɗe yewti seeɗa. En haaɗi ɗon. Ɗee ɗo balɗe ɗon noddude lan menace lan. Hanki on noddi lan, har lan occupé seeɗa. Donc lan faala yo on wowlitanan ko wonnoɗo yewtude hanki kon. Parce que hanki on inanay lan hina haalaaji wonɗi jam wonnoɗon lan haalango. Mais ɓay tawi lan yaltimini mi nodditay on. Hannde noon lan woni disponible nodditugol on. Binette. On jaaraama. Si a accaali, si a accaali, e wadde ko kaani. A inni a wirte hoore ma Kankala ɓe hakkunde jamaa on fof. Min njii kadi conférence de presse mo waɗɗaa on e hakkunde yimɓe ɓe. Journaliste ɓe ɓen fof ko hewti ɗon, ɓe sukkini. Si a accaali mi famete ko anndaa. Mi liɓa fii hoore ma on few. A faami? Hiɗo waawi wowlude, ɗo waawi wowlude. Ay suufa min ay laaɓal no foola jam par kadi ɗo waawi continue. Kala ko weli wowlugol wowlee. Accu hakke mi haalana ma. Ɗo acci. Si a accaali, ɗum wallahi billahi ma o lanna jeew. On waawataa ɗum, onon, mi inni, on jeccaaka ɗum, min mi on waawataa ɗum. Assalamu alaikum. La hiwri mo ɓeyde mo yettoore mum. Donc, o bés ɗo, ko mi waɗani mo, ko hollugol Binette mo duwa janɗugol, mo duwa ka cippitagol. Fii makko no duwa haaleede, ko sabuna o yanganike culture guinéen o. Ko sabuna o golli, fii makko no ɗaani seeɗa. Mo duwa immitaade yimɓe ɓe wola fii makko. Ko hombo woni Binette? Ko dartiiɗo fii meɗen. Ko dartaniiɗo Fuuta. Kellanee mo fii Allah. Binette, immo daroɗaa. Marama Kankala ɓe, immo daroɗaa. Binette e Marama Kankala ɓe, ɓe ko neene gootooɓe, ɓe haanaa gerindirgol. Sa yii oo ɗoo waɗi ko waɗi ko, o faalaaka goreejo makko tippitoo, o faala yimɓe ɓe yo wowlu fii makko ka réseaux sociaux. Kellanee Marama Kankala ɓe. Marama Kankala ɓe, mi weltike. Vraiment. Non, mais nani, mais. S'il vous plaît, yaafoɗon. Jamaanu mo on e jamaanu amen wonaa gootum. Wonaali gootum. Menen, kala ko Allah hollu ma jaka e mo suudu ma ɓuri ɗum. Hay miɗo deesidi hannde, Mi waɗay ko filletee haa aduna lanna. Parce que miɗo décidi hannde min e Mariama Kankalabe ɓay men woɗɗondira mi ŋatayno mo. Kono o poisson d'avril ɗi mo on, ko onon waawi ɗum, menen men waawata. Menen ko men anndi, ko si a faalaama waɗde album, waɗa noddita wano ɗum ɗo fof, hollaaɓe, ɓe waɗa ko waɗetee kon, ɓe yeeya ma, jaga ɗum ɗo kadi no yeeya. Allahu akbar. Haray, ɗum no wullini ɓen. Goɗɗo yo wakkilo yenneede fii goreejo mum. Sa, Mariama yennaama de. Mi nanii Mariama no yennee, mi haawi. Mi wi'i goonga, wi'imi goonga. Kono ɓay o wi'i ko presse on, mi jeeji mo, mi jogii koyɗe mo, wi alaa ko presse o. Jaka, président Mamoudou Mané, ko Allah hollu ma ono suudu ma ɓuri ɗum. Haray, wattitaama juuɗe mon, ɓay noon lamano ɗo. Merci. Jusqu'à présent aussi, Mariama n'a rien dit. Elle n'a rien dit d'abord. Mariama, je pense que tu as déjà écouté la surprise. Binette aussi, elle a déjà observé. Je pense que tu as quelque chose à dire maintenant. La presse est là. Parce que le message essentiel, on a besoin de ça. Avant qu'on donne maintenant à Amoureux et les autres, tu peux maintenant lancer ton message. Voilà. Merci encore. Mi weltike kadi de plus. Et mais permettez-moi, moi aussi, c'est une personne à appeler. Naam. Ça va, oui. Ni na mi waɗ ma goy haut-parleur. Sorry. Naam. Allô ? Allô, oui. Bon, c'est son mari, hein, pour ceux qui ne savent pas. Le mari de Binette. Allô ? Allô, oui. Ah, franchement, mais médicament, franchement, ko poisson d'avril ne waɗu ma nani. Awa, naam. Poisson d'avril, donc, bon, merci peut-être pas, mais merci quand même, bon, parce que, voilà, ari fof no adama wala, mais, et Mariam, on dan waɗi lan programme, a faami. Donc, il m'a expliqué, soi-disant, o jogiti o initiative ɗo. Donc, onon fof woni ko terrain, a faami. Mais franchement, bon, ko ene ka de, mawno dari kono, il a faami trop. Donc, o sigani lan ono initiative on, et puis, mi calculi, mi dari tawi vraiment no moƴƴi. Donc, o fii wawgol mo accompagne gol e muɗum. Voilà, merci, merci, on jaaraama, mi weltike. Haray ko to Paté mi weltike kadi de plus. Parce que hannde, si o mini, mi waɗi o, ko mi waɗi ɗo. Huunde waɗiraali meere, ko to Paté. Haray huunde waɗiraali meere, on yaafoto, on yaafoto, mi tuubi, mi watti juuɗe ka ɓaawo. Haray no yaafanto lan dérangement on. On yaafanto lan taƴu reedu ko mi waɗi kon e hoore mon, parce que mi taƴini reedu yimɓe. Allahu akbar. On yaafanto lan mettu ɓernde ko mi créé kon. Parce que ɗum ɗo fof ko min woni yeeso, ko min woni ɓaawo. Min kan ko mi woni ɗo hannde, miɗo yaafi, mi yaafoto kadi si Allah jaɓi. Mi imminirno o programme ɗo fii Binette Diallo. Binette ko giɗo an. Binette meɗen haldi weldigal, meɗen haldi neene gootoyaagal. Binette ko goɗɗo ɓurɗo anndude ko mi faalaa kon ka milieu ɗo, mo tawa e annduɓe ɓen. Binette min huwondiri depuis 2014, si mi faljaali. Haa ka min woni ɗo, min naali min haɓataa de, min haɓay ko goonga. Kono hawre amen nden, alhamdulillahi, miɗen waawde nde gérude hakkundeeji amen, hara yaltaali ka yaasi. Non ko mi miijitii haa miɗo anndi annde Binette nden yo koto Paté. Binette, miɗo anndi ko faalaa kon. Miɗo anndi ko yalii kon ka carrière makko. Miɗo anndi piiji buy. Min mi immotono, mi yaha ka Binette fii répétition. Parce que ko fof no anndi ko pese mi tournayno. Musique on Binette no attii lan to moƴƴa non. Mi yahayno ka makko fii yo wallito yallo, yo répétana. Ko e nder kon ko mi yahata ka makko ɗon min han Allah okki lan sabu fii no mi waɗira album an on. Wano ñande mi heɓata ɗum, e mi nodduno mo kanko Binet, mi inni mo Binet, mi heɓiri ni ɗum ɗo e ɗum ɗo. Min kono mi wona prête. Min yiɗa anndi musicalement mi wona prête. Woni lan wakkilu tun. Wakkilu on mo wonɗa wiide ɗon o wallet, o ƴettete, on ɗon sa ɓadike mo, o fewnante piiji buy nde album on no yalta tawa ya woni prête. Ko kanko suusini lan. O darii kadi o yannganii lan, o wallitii lan, o suusini lan. Donc ɗum ɗon yaari noon haa hewtii ɗo jooni mo yahaynoɗaa ka mum répétition, an a immike. A innataa a ɓurii mo ka gimol wawde. Kono haray succès ma on ƴawi. Hannde hiɗa daasude otooje. Hannde innde ma no wowleede. Hiɗa wonde e cuuɗi ɗi faalaɗaa. Hay si tawii a darnaali. Amma ɗa maapii kono ko ko hawri. Jooni noon on mo yahaynoɗaa ɓaawo mum, on ɗon kan hiɗa reeni e situation makko on. En plus kadi eɗen anndi en fof Binet, min Mariama Kankalabe personnellement, je reconnais son talent, elle est talentueuse. Elle est talentueuse. Min ko yimata kon no wela lan, elle m'inspire beaucoup. S'il faut même, je peux dire que Binet chante plus que moi, chante mieux que moi. Je le reconnais. Je le reconnais. Parce que milan hiɗi ɓattagol mo lanndoo mo. Kala morceau am mo hiyoto miɗo yaltina ɗo, mi lanndoto taw Binet. Min nay mo arma e seedeeɓe miɗo mari. Iɓe ɗo kadi. Binet jokka e lan ka studio. Si o jentaaki o validi, haray no mankani lan. Min e Binet, nde wonde kaka téléphone min répétata, min waɗata répétition ji amen ɗo. Jemma, min wona e 2 heures de temps hara meɗen ka WhatsApp, meɗen wolude, meɗen créude, meɗen fewnude. Imo wallitaade lan. Donc, elle compte beaucoup pour moi. Anndeeji makko ɗi miɗo anndi ɗi. Wano ñande mi waɗi o morceau an lekki mo mi yaltini, ko Binet ɗowtunoo lan ka studio ko to paate. Binet, e 19 heures min yehi, Bonagère ko seede, Tima ko seede. Min yehi e 19 heures, min arti e 3 heures du matin. Mi jippini Binet ka Carrefour ka maɓɓe. O ƴetta ɗon moto e 3 heures o hoota ka suudu. Hannde huunde mi imminiraali o buzz mo mi waɗi e hoore Binet ɗo, parce que o annda. Moodi makko noon no anndi, Mista Lova no anndi, équipe an on no anndi, oto Alpha Jodara no anndi. Ko mi imminiri ɗum ɗo ko fii ɓantugol fii Binet de plus, pour qu'on parle d'elle, même si c'est 3 jours, mais que ça parle de Binet Diallo, parce qu'elle mérite. Hannde, alhamdulillahi rabbil alamina, mi weltike, hay si tawii min mi yennaama, je m'en fous. Si ideeji ɗin fof haalaama, y a pas de problème. Goɗɗo ko goɗɗo ɓaarotta. Fii giɗo ma ko naadu ma wo naatu. Fii mo yiɗuɗaa, mo faalanaɗaa ko faalanaɗaa hoore ma kon. Fii on ɗon ko ɗowtu ma wo yaw. Fii yo fii Binet wowle. Hannde buy ƴetti téléphone ji muɗɗin, ƴetti waɗi article ji e hoore Binet Diallo. Alhamdulillah, c'est ce que je voulais. Et puis j'ai réussi. J'ai réussi ça grâce à mon équipe. Je l'ai réussi grâce à son mari, monsieur Ba Souleymane. Je l'ai réussi grâce à Mista Lova, parce que Binet anndaali. Si o annduno, o yaltataano o wowla lan haala bonka. Miɗo anndi mo. O mara ko munduko, o mara on comportement, o mara ndin needi, o suusa ngal cuucal, huɓɓingol téléphone makko on, o wowla ɗi, o wowli ɗi. Ko min inni moodi makko yo duñu mo, yo enflamme mo, yo wow, yo puusu mo o wowla, yo newnan mo kadi. Min ni parce que si mi prépari mo, o waɗata, o hésitay. Hay so o waɗi, wala ƴettata no mi faalirano. Donc j'ai accepté conséquence kala ka yaltuno e nder ton. Haray no je suis fin prête, je vais assumer. Mais je veux qu'on parle de Binet. Je veux qu'on soutienne Binet. Je veux qu'on exploite son talent. Elle est talentueuse. Miɗo faala yo album Binet on yaltu. Mi faala Binet hannde yo heɓu oto. Binet no seppude. Binet ka taxi moto ji woni ka suumaye ɗo, o wanno accident ka moto. Hannde si mi ƴettuno téléphone am on mi waɗi direct, mi wowli fii Binet, min na soutien mo ni e ni, woode no wiide mi wirti mo. Binet kadi faamatano lalla, anndi ko neɗɗo yiɗuɗo sutura. Mo yiɗa piiji goo no ton. Donc c'était ma manière d'amener les gens à se braquer, à parler d'elle, à communiquer sur elle. Et puis la manière d'appeler les maisons de production, bien sûr, de venir soutenir Binet, de la signer. C'était ma manière de montrer à Binette que je peux partager mon succès avec elle. Ko fii ɗum min ni Binette yo wowlu ko faalaa, yimɓe ɓen sutena mo, yimɓe ɓen valida talent makko on. Ɓe wonɓe wowlude ɗo fof, hari min, hari Binette anndaa ɓe ɗo fof no validi talent makko on. Ɓe anndaa mo, no woodi woɓɓe ɓe yiyaali mo, haray ko ɓe jentoto mo tun seeɗa. Mais min ɗo miɗo anndi Binette. Miɗo anndi vraiment himo mari talent, miɗo reconnaître talent makko on, je la respecte beaucoup. Donc min tigiri miɗo faalanaa mo ko mi faalanaa kon hoore an. Miɗo faalanaa mo maison de production, ko yaltina album makko on. Mi jentike morceauji makko ɗin fof, hiɗi waali, ɗin no foddi e yaltugol, jettitoɗon ɗi, ko ɗon anndoton de plus talent Binette on. Wano o morceau ko min wi moodi makko yaltin, si fewndo ko haaletee ɗo, waɗir ni, waɗir ni, waɗir ni, j'ai participé à sa communication. Vraiment, miɗo tori ballal. Yen soutenu Binette, yen wallu Binette o heɓa moyen de déplacement, elle mérite. Itten mo ka hoore taxi, motoji. Wallen Binette o waɗa dédicace makko yo jama. Avant de finir, haray mila marani mo kadi cadeauji ko tawata ko e nder ɗum non ɗi ɗo heɓi. Gila ɗum fuɗɗa, mi landoto moodi makko, min na ko wonno heɓuɗen. En heɓi maison, en heɓi honno, Binette no e jam, parce que langani mo mari problème ɓernde, o hana seetinde moƴƴa. Mi faalano juutinde ɗum ɗo haa ɓe heɓa ka ɓe signa maison go ƴetta mo, on tuma noon ñande dédicace makko, mi wiya réconciliation. Kono mi tawi no neeɓi, o sonjike, mi lan nantude fof, moodi makko no yeetaade lan fof no wuuriri fewndo ɗo, sonjamo won naɓude o. Parce que himo anndi giɗo makko no janfii mo. Awa Binette, janfotaako ma. Je vais jamais te trahir parce que tu as toujours été là pour moi. Si min mi waɗi ɗum ɗo hannde fii ma si yenni lan, j'accepte. Succès koko senndodetee. Donc hannde si ko min yaltunoo wi'i ɗa waɗi lan huunde kaari, mi liɓayno fii ma. Mi deƴƴina kadi fii ma. Kono mi tawi an ya yaltu, haalaa lan ko boni. Yimɓe ɓen manta ma. Yimɓe ɓen towna fii ma. Yimɓe ɓen okkora ma. Yimɓe ɓen faale ma ɓannutude, waɗana ma piiji. Binette yo faala ya, yo goɗɗo famɓe yam ɓen, kala wonɗo lan ndaarde o saa'i ɗo woni ka page Binette, woni ka page an. Wallen Binette o heɓa moyen de déplacement. Elle doit descendre maintenant sur les motos, sur les motards. Billahi. Moodi makko yetti lan maison de production ji, noddi mo. Woɓɓe no jooɗi Espagne, ɓe faala produisde Binette. Kono newaaki taw hiɓe e yewtere nden. O yettike lan maison de production no Belgique, faalaaɗo produisgol Binette. Newaaki taw hiɓe e yewtere nden. Maison de production no Dakar, faalaaɓe ƴettugol Binette. Newaaki taw. Min tigiri maison de production an on meɗen e mum fii no ɓe ƴettira Binette. Condition ji ɗin woni ɓe faamondiraali taw. Miɗo marani mo kadi cadeau yo koto Paate. Mi anndaa so newnanay lan mi wowla taw ma si on intervenay. No woodi jaatigiiɓe an ɓe mi yehi mi holli o programme. No mi faalira no yo ɓe soutenu Binette. Hino woodi debbo jaatigiijo an, mi wowlataa innde makko nden ɗo. Himo okki Binette 15 millions. O inni si feƴƴi o yettu Binette. Hino woodi monsieur gorko weldiijo an wonɗo Amerika. Himo okki Binette 2000 dollars. Hino woodi kadi weldiijo an jooɗiiɗo Mamoun. Himo okki Binette 7 millions. O wi lan si feƴƴi yo mi wallu mo Binette en ɗuuɗi. D'accord. Min tigiri personnellement, milan okki Binette concert yo organise mo ka o faala o e nder Conakry, au nom de mon équipe. Buuɗi ko heɓi ɗum o, Binette wallitora. Si o waɗa clip ji makko ɗi, si o tawi o débrouille ɗo fii no heɓira moyen de déplacement. Eno wawi haa, en tout cas, fii yo waaw uttinde ɓernde makko. Mais je veux vraiment qu'elle brille, qu'elle brille de partout. C'est mon souhait. Pour le moment, je vais m'arrêter là d'abord. Seydi Diallo. Hara on hombaali men wowlaali dey. Seydi Diallo. Ɗum ngala no sifi ɗum. O wi mi okkora mo mi faala, mi falna mo mi faala. Yiɗa kadi mo faalaɗa, aña kadi mo faalaɗa. Kanko wona ko kanko tigi Allah wi ɗum, ko mo faala o okkorta, ko mo faala o lamminta. A waɗi ko boni. Ɗum hina ko boni ni. Hari meɗen monanima amen yiyata. Sago amen wala yo men yu wiyeteɗo Mariama fof. Te ka Mariama no jogii pilanji ɗi men alaa. Mi wiima barka maɗa. Binet, min kadi mi okkima morceau. Kañum fof e clip o. Siɗa faala, ɓurmatamo noon sina Bakayoko. Min ko o woni njaatigi am, mi yoɓa seeɗa, mi ñawlo seeɗa, goɗɗum ɗum jutta. Yaa ka studio kadi mo faalaɗa o yahe, min kam mi naati o ɓeyno e ɓe seenike. Ko noon Allah tagiri. Mi okkima morceau personnel, siɗa faala ndewen ɗo yahi ka studio naata yima. Wowla ko faalaɗa, film on ko hombo filmata ko Bakayoko. Conci ɗi ɓornotoɗa ɗin kadi nen son Binta sooday ɗi. Ɗum ko teddungal on. Mo ɓaarike Allah o yani haray ko boɓi ɗin seeɗi. Doyen Lama Sidibé. Voilà, moi, je ne suis pas à l'aise, j'étais franchement fâché. Parce que je ne m'attendais pas à un tel coup. Ça, c'est un coup fort. Vraiment, Mariam Ba, Dieu va t'envoyer le pouvoir. Franchement, aimer ce que tu as pour ton problème. C'est franchement bien. Mariama Kankala Be, on te remercie très infiniment. Yo Allah ɓeydane darja ma on, ñiiɓinane darja ma on. Wassalam. Hewtirane men ga, ɓe wowlay ko comédien joni adde ɗo. Bila yaafini taw ko Halima Ba fils jomo on, Halima Ba ɗi manata. Hari la monani Kankala Be moƴƴa. Mi noddi mo deux fois décrochali, kanko décroché la. Ko mo goto mi heɓi ko mi haalana mo. Mi inni min Halima, miɗo tawa eɓe Binet wi'i ɓen ko a giɗo makko. Kette arrange on hakkunde mo. Hankin ko mo mi haalani ko ɓay o décroché. Ko kanko ay noddi pila, ɓay wiya ɓe jalli. Kankala Be Jallo! Giɗo no woodi, giɗo haa giɗo e bo no woodi. A jarama Jallo, Jallo, Jallo. A jarama Jallo, a jarama Jallo. Yo Allah lonti, yo Allah yoɓu, a jarama. No woodi ko ɓuri mbuuri, no woodi ko ɓuri conci, no woodi ko ɓuri e yimɓe. A jarama Jallo, a jarama Jallo, a jarama. Yo Allah laati, yo Allah newnu, yo Allah fojju projet o. Binet kadi yo Allah walle tunna. A jarama Jallo, yo Allah yoɓu, jarama. Le bien est bien quand on fait des biens, on reconnaît le bien. Monsieur Aboulou, si vous avez quelque chose à dire avant de circuler, parce que la presse aussi a quelque chose à dire. Là, on attend un album. Et moi, je vais pas trop mettre à Binet, rien que ce soit. Déjà, Binet, sa première sortie en Guinée pour aller en Europe, c'était par mon label, Dizzy Prod. Elle est partie, elle a respecté le contrat. Voici une artiste très talentueuse, une artiste qui respecte tout le monde. Moi-même, je me demande pourquoi aujourd'hui, elle n'a pas su profiter de ce buzz, faire comme ses amis. Je me demande pourquoi. Elle d'abord, comme l'a dit le doyen Lama Sidibé, Wallahi, c'est je n'allais même pas venir. Parce que je ne savais pas que c'était un buzz. Mais le buzz, au départ, j'étais fâché. Mais maintenant, je suis très soulagé. C'est positif. En communication, on dit, parle-moi du mauvais, parle-moi du bien, parle quand même de moi. Donc, on a bien parlé d'elle, on a bien communiqué sur elle. Ce que j'ai à dire à tous les artistes, pour éviter cela, pour éviter, parce que quelque part, je ne dis pas c'est un SOS, que les artistes acceptent d'être entourés. Si les artistes sont bien entourés, je vous jure, quelqu'un qui a un talent comme Binet n'a pas besoin de ça. Et n'aura jamais besoin de ça. Que les artistes acceptent d'être entourés. Mariama Kankala Be, moi, franchement, je suis très content de ce que tu as fait. Surtout les coups que tu as eu. Je suis tombé sur Facebook, Barry White, il est témoin, il est là, où on l'insulte père et mère. Elle a accepté pour sauver sa copine. Donc, c'est Dieu qui va te payer. Comme c'est une conférence, je sais que les questions vont tomber après. Je vais pas faire le monopole. Merci. Miɗo nela. Ko mi nela ko on kadi mi yetti. Ɗuɗa haala en fof no ɗon. Ɓe haali o Allah nanay. Suka no ɗo, njaatigiijo Habibu, Njaatigi Ceerno Mamadou, njaatigi Paate Moro, ko ñamminɗo ma yoni neene ma, holtinɗo ma yoni baaba ma. No wiyee Bantanko. Bantanko. O wii hakkunde makko e Allah e Nelaaɗo, o wondiri ñande tati. O wii o ɗowtay o haa o hewta ko yahata to. O wii o ɗowtay. O wii, inchallahu, ko o maapori kon o ƴettanay e lan fii mum. Min non si o haali mi nanay. Ñamminɗo ma yoni neene. Ko kanko haali de, e hino mo ɗo kadi o hertina kadi ko o haali ko yo président Maaz. O wii o ɗowtete haa hewtoya. Wonno noon so o ɗowtiima seppata arta. Merci pour le cadeau. Tonton Maz est là en tant que le président des artistes. Le doyen va parler quelque chose avant de donner les jeunes artistes encore, parce que je vois monsieur Abdul. La presse. Bon, j'aurais donné ma langue au chat et je vais me lever. Non, c'est pas ridicule. Écoutez, écoutez. J'ai parlé d'une histoire intergénérationnelle. Je sais bien que le poisson d'avril est néocolonialiste parce que ce sont les colons qui nous ont importé cela chez nous. Nous avons dans nos coutumes le Sanakuya, le Dendayagal, etc., etc. Mais je voudrais remercier le geste de Marema Kankalabé. Mais je reste toujours figé sur une position d'ancienneté. Je voudrais demander humblement et respectueusement à vous jeunes, de ne jamais oublier nos racines. Au socle des civilisations universelles, chacun vient avec son identité. Et tout emprunt identitaire est considéré comme une bâtardise. Je ne le souhaite pas pour nous. N'oublions pas nos racines africaines. Parce que ce buzz pouvait créer d'autres incidents. Et je voudrais dire à mon cher Pathé Moloko, très engagé pour la nouvelle génération, de grâce, s'il doit nous inviter à ce genre de truc, c'est de nous donner la bonne information. Notre statut ne nous permet pas de nous prêter à certains jeux. Je ne fais plus du PC. Je ne veux pas être associé à du PC. Non, s'il vous plaît, je le dis bien. Je ne fais pas du PC. Je ne veux pas être associé à du PC. Je peux soutenir les comédiens dans leur acte de film et autres là. Mais actuellement, mon âge et mon statut ne me permettent pas de m'associer à certaines choses, s'il vous plaît. Je suis très réconforté, très content que ce soit un buzz positif. Mais moi, de but en blanc, je suis venu à cette conférence ayant peur, peur qu'il y ait une explosion dans la cité et dans le milieu pastoral. Je suis un fervent défenseur de nos coutumes et mœurs. Donc vous pouvez me comprendre, ce n'est pas méchant, c'est dû à mon âge, à ma culture, à ma génération, à mon expérience. Je suis global, transversal. Donc vous pouvez comprendre. Si vous avez vu que j'ai présenté, demandé une permission de 5 minutes, c'était pour que je puisse être bien situé. Mais j'ai vu la réaction de certains jeunes qui ne m'a pas plu. On ne réagit pas comme ça devant un doyen, quel que soit mon statut. Quand je demande une permission, dites : bon, ok, on va voir, mais il ne faut pas essayer de charcuter sur moi, ça fait très mal. Désolé. Vous comprenez un peu ? Donc, menen ɗo, mi woni jooni jon esiraaɓe, mi woni jon taaniraaɓe. So yi taaniraaɓe an goo, on faamay ko fii on ɗum e wolande ɗum ɗo. Donc, chapeau à Marema Kankalabé, chapeau à Binette, mais aussi je demande humblement à la nouvelle génération de trouver une autre façon de promouvoir la culture, de promouvoir et de faire rayonner certains artistes, de les sortir de l'ombre autrement. Autrement. Je ne sais pas si vous comprenez mon français. Je dis autrement. Parce qu'il y a des possibilités, des moyens techniques et technologiques dont vous disposez qui peuvent aider facilement à faire rayonner et à faire émerger un artiste. Voilà, grosso modo, je vous remercie et je m'excuse d'avoir voulu m'écarter et merci à ceux qui m'ont conseillé d'y rester. Je suis satisfait. Merci. Merci. Et aussi, ma petite contribution, c'est quoi ? Je ne donne pas de l'argent. Je donne quoi à Binette ? Si elle accepte d'ouvrir les bras, je l'offre un bon conseil et je m'engage à lui composer une chanson en bonne et due forme. Je vous informe, pour ceux qui ne savent pas, pour ceux qui ne le savent pas, je suis bel et bien l'auteur-compositeur de Goulounjouri. Je promets à Binette de lui composer une chanson à condition qu'elle m'écoute. Je vous remercie. Merci. Merci. Haray on yaafoto mi wowla ɗum ɗo, ko mi faalaa wolde kon ka ɗenngal fii yo nano. Kafeeje ɗen fow fewndo ɗo, hari a yi'ay kiikalaajo no waɗi disaare no toɗɗo kafe hun, kono ko fii Mariama Kankalabe e Binette. Menen hay men maapike. Hari men iwi e kafeeje ɗen few, men huli. Si ɓe yenni to ko menen woni muusude. Ɗum ndikki. O woni non ka Allah wi'i ɗon. Ko Allah wi'i, "Wa man amila salihan fali nafsihi, wa man asa fa alayha." Kala ko keri kin pooɗi ka ley koyɗe joom makke ki addata. A kanko non o pooɗi ko moƴƴi, o addi ka ley koyɗe makko kanko pooɗu ɗon, parce que o walli giɗo makko on. Ko ɗum mi mari ko mi inna Mariama Kankalabe, ko vraiment merci. Mi weltanike mo, yo Allah weltano mo. E hersa kam menen iwi e hoore amen, yo Allah ɓeyda mo martaba e ko o jokki kon. Mi toro kadi Binette. Kala ko o heɓi suno e sondooru wonki e satteende e ɗum ɗo, yo anndu ko giɗo makko waɗani mo fii yo welto. Vraiment, mi alaa ɗuɗɗinde ala. Merci beaucoup. Merci. Haray on yaafoto seeɗa, si Billo wowli, ɓe an ma min kadi mi wowla. Anndi mo janngi firi, ko na ya janngu tun, fanka, welata Dadis, ko ya firu. Ko ya firu, men nana. E ko feƴƴi ɗo, hari min tigi mi waɗi vidéo. Donc tu fais doute. Ah, hari mi waɗi vidéo. Kankalabe ko aadenjo mo min neeɓi golludude e mum. Kono ɓay mi nani ɗum ɗo, hari mi jiɓike ko honno mi wayi. Ñande mi ɗaano vidéo on taw ko lakkere ƴaari am. Min ni, ah, Kankalabe mi hoolaaki. Ino ɗo Billo. Min ni mi hoolaaki. Mi hoolaaki haa woniri ni le tawi le woniri noon le kadi ko noon woniri mi hoolaaki. Allah waɗiri ni hannde hari miɗo woni surpris ɗo ko mi jooɗotoo ɗo mi nana sifa ɗum ɗo no woole inna he o ugginoo ɗo. Min kadi ko ɗo mi yaltirayno. Allah waɗi ɗum ɗo, Barry White no ɗo, ko ɗuuɗa haalaajo. Ɗum ɗo Allah tawnii mo, kankadi o jonnu ɗum ɗo dow ton, ɓay o kamɓe woni groupe leader en ton. A yii ko feƴƴi ɗo ko, no laaɓi pos. Problème wona meɗen artiste ɓen, problème alaa hakkunde e jara, ko fija jara nani. Voilà, merci beaucoup. Ça fait plaisir. Et moi, c'est Malik Fadal. Voilà, moi, c'est Malik Fadal, artiste de la nouvelle génération de la musique pastorale. Et aujourd'hui, ça fait du bien que nous voyons ce buzz, que ce soit un buzz positif. Et moi, quand j'ai vu cela, déjà, il y a un bon rapport entre ces deux et moi. Je suis très d'accord avec eux. Et j'étais tellement choqué. Mais quelque part, moi, mon sixième sens m'a dit que c'était un buzz. C'est pourquoi j'ai pas eu l'occasion de les appeler tous. Sinon, d'habitude, quand ça va pas deux artistes, moi j'appelle, je dis que ce que vous faites, ce n'est pas logique. Mais donc, quand j'ai vu, je me suis dit que c'était un buzz. Et j'ai eu la chance d'appeler Binette quand j'ai parlé avec elle. J'ai dit, moi, je suis pas content de toi. J'ai dit, ce que tu es en train de faire, c'est pas bon, c'est pas à ton image. Je l'ai dit, je l'ai appelée. Mais finalement, elle n'a pas accepté d'entrer dans les détails. J'ai compris que c'était peut-être, c'est un buzz. Sinon, je pouvais même appeler Kankalabé, j'ai le numéro de toutes ces deux. Et merci pour ce qu'elle a eu à faire. Et nous, ça nous réconforte aujourd'hui que ce soit un buzz positif. C'était tellement mal de voir que cette nouvelle génération de la musique pastorale, que nous partons en querelle, ça ne donnait pas une bonne image. Donc, merci encore une fois de plus pour ça. Et merci à ton équipe. Et j'espère que les bonnes personnes viendront, c'est-à-dire au secours à Binette, parce que c'est une artiste très talentueuse. Encore si j'avais pris la parole au nom de tous mes amis, c'était ça. Et merci à vous aussi, la presse, sans vous, nous ne sommes rien. Merci. Merci, la presse. Là maintenant, on vous renvoie la balle. Mais on vous conseille de rester dans le cadre. Voilà, bien ici, tout ça. Dans le cadre, dans le cadre, quoi. C'est que, parce que,